Firstly, I want to thank Almighty God. ko adi fof miɗo jarna on fof miɗo yetta kadi Allah sabu ko waɗanimmi miɗo jarna ardiɓe pelle tambiɗe fukku koyngal Afrique kono kadi eɓe mi fijidata ballon diɗɗe ɗen e leyɗe ɗen fof miɗo weltaniɓe fof sabu koɓe yiɗimi kon e koɓe wallitilan kon kadi miɗo jarna ɗo no fewi ɓe guure anden leydi andin kono kadi ɓe suuɓe lan wano latto ballon ɓurɗo hittinde ɓurɗo wakkilade ɓurɗo wawde e nde hitande ɗo ko hunde nde mi wawa hoolade ndaare e nder duuɓi 4 e yeeso windere nden fuu mi woni fettowo latowo ballon ɓurɗo wawde fijo ballon e nder Afrique miɗo foti on andinde on fof ɓe sukaɓe wonuɓe en darude wota ɓe accu ngakkende maɓɓe foola ɓe wayle ɗe caɗele wonta sembe mo. Your power and continue to fly.